page 506 et 507 ka tafsir al-Qur'ana de sura 46 وإذ صرفنا أنت تمند من يلونو من نبي إليك فادما نفرا كونوا من الجن إمر دي جنة جن يستمعون هدي جنتو القرآن رنده فلما حضروه تمند توانو كالقرآن رنده جنگته قالوا دي أنسيتو دي فانكه كوان دي قولن سقرآن جنگه دي كيو دي فلما قدية تمند نياوانو تمند غاينانو جنگه دي والله دي هجتي لا قامي دي كيب مجم منذرين هدي واجو قالوا دي يا قومنا كونو يمبي أمي إنا من سمعنا من كتابا دفتر no jange unzilan den don ko de jippina min baadi Musa ko baawo Musa musaddiqan den ko de gongen de lima bayna day ko de wontiri kon yeso mayre yahdi ko de fewna de ila ifade gonga wa ila tariqin ifade ila mustaqimin fewngol ya qawmana ajibu note da'i Allah noddandu allando wa aminu bihi gomdinommo yaghfir lakum ayafa min dunubikum imorde bakkato jimonni wa yujirkum odando min adabin imorde let alimin musude ومن لا يجيب أودومي يتون كلام نوتا كداء الله ندان الله فليس هري أونال بمعجز الله وتعالى الله في الأرض كالليد وليس له هري لنام من دونه قبور الله أولياء ويلدب أولئك بيدو في ضلال بيوني أن المجر مبين في نده أولم يروا يبيا لأن الله وندن الله الذي كان كون خلق السماوات تقول كمولد والأرض إليدني ولم يعي أورون كانوا بخلقهن يتقول لدي biqadirin ko wawdo ala an yuhyi al mauta andi wurnita tamaybe bala ko fenande o do no wawi innahu alla ala kulli shay'in do kala hunde qadirun ko wawdo wa yawma yu'radu yandi wi bito ya alladina ben kafaru yeddi be alan nari ka horiyite be innane alaysa hada engeyite onal bil haqqi ko gonga bar do wiide yite ko fenande kala be bala o wa rabbina me wondiri jomi amen dum do ko gonga قال الله تعالى فذوقوا أوامر العذاب لتدين بما كنتم سبقون كلاتون تكفرون هيدون فن فاصبر منيو يا محمد كما صبرون منيرنو أولو الأزم جوميرا بي بلتال بين كومبوني بين on nodday 628 60 53 09 même numéro cell comme intercell sotelgi mina rusul imorde ne labe be jomiraɓe pellital ɓen immordene laɓɓen muñono ɓe muñorno wala tastajil lahum wata hawjamɓe kannoma sikkay kamɓe yawma yarawna ñande ɓe yi'oyi ma yu aduna ɗe lette ɓe foda a sikkay wuri lam yalbathu ɓe ñiɓal kaduna illa sa'atan sona sa'i hu goto min naharin immorde ñallal ngal balagh alqur'ana ko nde waaju yottotoɗo falihula ko tawsi halkoto illa alqawmul fasiquna sona ɓe fasigi ɓen oye suratu muhammadin nokkugo e defte go suratul qital madaniyatun bismillahir rahmanir rahim waylite alladina ben kafaru yeddube wa saddu be sakki an sabilillahi bantugol lawol dina allah kan adalla majjay a'maluhum golleli mabbe din walladina ben amanu gomdi be amilu salati be golleli moji wa amanu be gomdini bima nuzila kun ko jippina ala muhammadin edo muhammadu wa wal haqqu tayde dum ko gonga min rabbim imurde ka jomi mabbe kaffara anhum allah hobbitay ittay mabbe sayyi'atin bakkatuji mabbe din wa sulha umjina balam fi aki mabbe on dalika wadi dum bi anna alladhina sabu ben kafaru yeddube ittaba'u be jokki al batila merende wa anna alladhina wonde ben amanu gomdimbe kambe kadi ittaba'ul haqqa be jokki gonga kammi rabbim imurde ka joom mabbe do kadi nelaado mede muhammadu inde makko den jammitama kono keli nay min abdullah kalami andi inde makko den no jammitama mubasharatan inde alqur'ana on do ko jeya dum e majji kanji nay kadhalika kono ni yadribullahu alla wadi piranta linnas onande be ben amsalo misaluji mabbe ni fa idha laqitumul ladina stawni on foti e ben kafaru yedbe fa darbar riqabi soppebe kadade hatta idha adkhantumum hasollanni be digginde be few on waawi be on foolibe fa shuddul wataqa tiidi non kabbongol e hedditibe be kono nayon adoro nangugol habba ko yon adoro warugol fa imma mannan ben non be nangodon amma moƴƴo don e mabbe liberon be nina mani ba'du bawti dum wa imma fidan amma si don faala yobinon be sottombe sibe hetto idon subina hatta tada al harbu hagere on wallina hagere on randa aligoy ha habobe be randa awzaraha armu mabbe on dolle mabbe de dalika ko wadi dum wala insha Allah si Allah ni dum lan tasara minhum o folinainobe walakin ko ni lan tasara minhum o folainobe awaligoy o wallaino on folombe nina mani hara piraka
walakin kono ko wadiri dum yo pire seeda si o folina o liyabilu ko fi yo jarribu ba'dakum yoga yammi ba'din sabu yoga on dara ko be susata darto walladina ben utilu warabe fi sabilillah fi bantugo lawdin Allah kan falan yudilla amalahum kan ko Allah o majjinta golleli mabbe mojjini sayhadihim aray o fewna be waslihu balahum o mojjina fiya ke mabbe on wa yudkhiluhum onada bi aljannata aljanna arrafa lahum mo andini be fi mudum on ya ayyuhalladhina amanu kono gomdimbe in tansurullaha sin walli Allah yansurukum kankadi o wallay on o yuthabbitu tabintina aqdamakum teppe modon den hara on dogali ka jihadi o tabintina lende kadi kasirate walladhina ben kafaru yeddube fata asallahum halkare wonandebe wa adalla majji a'malahum golleli mabbe din dalika ko adi dum bennam sabu kambe kari hobe anyima anzalallahu kon ko Allah jippini fa habata bonay a'malahum golleli mabbe din afalam yasiru be hali fil ardi kalidi fayanzuru bendara be tasko kayfa kana ko honno laturi aqibatul ladina battane ben min qablim aditibe be konno wa iri dammara Allahu alayhim Allah halkuno be koni be on be yeddude Allah kadi yo be reno wal kafirina no dan hefra ben amsaluha sifade lette anyande dargal dari kala kefere ko sifade lette wodani dalik wa inna bi anna Allah sabu Allah mawla alladhina kanko ni gido ben amanu gomdimbe wannal kafirina on hefra be la mawla lahum gido alanabe haray musibbe julbe do toujours kon hadde hito gon towa e kala darsuji di hawru don hito gon towa no jolti haray dum don hawrutu mi do ka luwasi kam losi don kulol wata mi bittodu e be mi losi di don ben haray ko dum koyo kala kayu don hito gon jolti haray ko yo on townu volume ji din banno mojja jento don al islam la darara wala dirara ko wiete kon islam sellata